Ko ma wayrindiren. Saare nde no yoori ken. No golle ɗen? Ça va. No Kolon e Donso koy, ɓe yewtana e jam. A yii no ɓe wayi. E, acci sonjugol lan. Kolon e Donso mo. A sonja? Min na, nden ñande mi noddano mo ɗo téléphone. Mi inni Kolon e hewtiɗa, inda yo mi embarque ɓe. Mi embarque ɓe. Ɓe hewtaari ɗon, o yiɗaari. Min ko yewtirɗen ɗum ko fii no seedire nan. Fii no seedire? Fes, ko fii no seedi. Ammari kam mi werna ɓen. Miɗo ñawli ka, miɗo ñawli e saare nden fof. Miɗo an tigi ɗa anndi kam honno gollira. Sa ko werna ɓen, honno inata mi embarque, honno ngaddanɗa ɓe ɗo? E, min mi annda ɗum. E nde ko ɗa buɓɓiɗa lan min e bébé an. Min, ko mi yeƴƴiti mi tawi ko amini noon ɗum ɗo, c'est pas possible. Mi yii kadi Kolon e Donso no iwde ɓaawo. Min an itti arɗa ɗo, a ronku jokkude ko taɓita huunde wootere. Annda tawi miɗo jokka ko woni kay, kay, kay. Woni honno? Barada gooto. Nden ñande ko ɗon o nanngunoo lan. Kolon en tawi lan. Barada. Abbo mi wolnama. Tawi miɗo ñawlii mo. On no nanngi lan, seeri lan. Kolon en tawi lan, ɗum waɗi pafet mi dogi. En bako a fusakiijo on noon jaati. A yiɗi conci ɗo ni ko kanko mi luɓinoo ɗi kono. O ronku yiide lan. Bro. Ah, yo Allah ittanan nde tampere nan. Fiston, fiston, fiston. Ça va? Waaw, ça va. Yaa ngi jàmm? Nice. Miɗo e jam. Ardu ga wira kala, ar darɗa ɗo wira kala. Ah. Arla yaade ɗo kama. E min ka arla yaltude. Moodi aɗa ɗike lan, nan. Moodi ma aɗa ɗike ma? Lan. Jooni non e hinol, la wonni kadi e reedu. Ha. Jooni non la fokkiti ka ma. Mi ala non ko mi yaha e nokku sina ko ma. Ɗa fokkiti on to? Ka ma mi fokkiti de. Ka ammi? Est-ce que a fayaali? Mi fayaade. Est-ce que a fayaali? Ko ammi nata sa yejjiti. Ami o mo suttiraɗo ko vrai mara boleeru. Ko mi yaltuɗo juuɗe. Ni nañu baabe an annda fiyan hannde na janngo na fami an o fof gooto annda fiyan. Sen noon kam fokkutuɗa noon. Ɗum ɗaɓɓu mo yaha ka mum. Jooni noon mi haalan mo. Ko sabu no moodi ma yaltinirma? Eh, fiston, ko ɗum huwata? Na fiston on ittuno fof wanna tega to. Sabu no moodi ma yaltinirma? Sabu on nu, ɓe on, ɓe gollooɓe wonnooɓe ka suudu ton ɓen, ko ɓe waddindiri la e Ah, ok, ɓe jooni. Haalani ɓe fof ko wonɗon e waɗde nder ton. Min mi haalanno ma ta mooɓu wonɗo o wonɗo. Naada ka nder suudu ma ka, n'est-ce pas? Inɗa an ɗa laaɓi ɓernde, ɓernde ma nden ko aljanna, naatirni yaltirni. Jooni noon ko ɓe waɗi kon ɗum ɗon, a hetti ka. Fiston, ndaar Na fiston on. Ɗo ko waɗa mi, ɓay min ko ma mi fokkiti, min e ndu reedu am mi wonta ka mbedda. Min ko vraiment, mi woni ya. Min ko mi yaltiro juuɗe, jooni jokkan awa, ko mi walto, min ko kala e mon walaade, ka fooseeji. Ko jemmi o, yo kuulla. La ilaha illallah. Ndaare ko mi wowi hoore. Si mi nodda oɗo, mi annda so ɗi marchandise ji ari ko, parce que ɓayel ɗen jooni. Assalamu aleykum. Allo? Ah oui, ko min. Oh, hanki jemma a wiyanno bagage ɗin hewtay, ɗi hewtuno? Ah, ɗi hewti ne? Ok, ala problème. Jooni, janngo mi yaaday ɗon e woɓɓe quoi. Mi jonna ɓe ɗum o. Ok. Merci, hein. Ok, merci, merci. Kolo. Na? On ɗo goreejo ma woni ɗo? Donso. Donso. Donso, Donso. Ina Donso ɗo patron. Patron. Jarama, patron. Patron. Nayi. Patron, o lootike. Ina o lootino moƴƴa. Ina yaltuno seeɗa. Jooni mi arti quoi. Gasi miɗen moƴƴinani on da. Ñaamete. Gasi ala problème, ala problème. Oh. Après mi yaha ñaame en fof. Awa patron. Ola ñaame ono. Yo non, non kelɗi patron. O ñaame. Ɓe ngaari, ɓe ngaari, non, patron. Na fuyno. Calɗo men ɗo kono yonude men, so fe non patron. Ala problème. Jooni, la falno yewte. Ah, patron. Parce que anndi hunde aduna o, ɓe ne o jikke, jikke yo ɓe. Ah. Naam. Son femme. Parce que uttila gite. Donc, wa uttila gite. Min kadi, mi holla on ko honno on to rewete quoi. Parce que ɓe ne o, jonno goɗɗo ñande o plañiri. Hollimo ko plañiri o iwata ɗon. Oh, ko goonga. Parce que ɗon on tuma, kanko ɗo yaha ñande o okora goɗɗo goo quoi. Parce que jikke ɗon noon lan nden, vraiment, on holli lan aduna on, no woodi moƴƴuɓe haa jooni. Ah, bon, d'accord. Min ko Dubaï mi yahata, mi adda bagage ɗi. Donc jooni la marɗo briqueji ɗiɗi, har lan jiiɗi gérneɓe lan ɗi. Ye? Hara ko feewɓe quoi. Jooni noon mi faala gérnol lan ɗi. Ye, ye. Mi jonnamo ɓe mon bitiki. Patron, patron. Patron ko goonga wonno wiide. Wallahi. Eh, patron. Hay feno. Eh, patron, mi weltanike. Patron, mi weltanike. Patron. Mi weltanike. Mi weltanike, patron. Mi weltani on, mi weltani on, wallahi. Eh, patron, mi weltike. Mi weltike. Eh, janngo. Jooni mi koppi téléphone o. Bagage ɗin fof hewti. Awa. Fof sartama haa gasi. Ko mi toroto on, laaɓal ngal jogiɗon ngal, jogitee ngal ɗon. Awa, patron. Inchallah. No changé ɗon aduna on, no changé aduna mo. Eh, patron. Inchallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awa. Eh, jooni. Awa, naate, awa. Yo Allah nder gal. Naate, awa. Woni après ɓeɗo yewta. Awa, patron. Inchallah. Awa. Awa. Inchallah. Awa, patron. Awa, jaaraama. Eh, patron. Awa. Nder gal. Awa, naam, patron. Awa, mi laawade o quartier. Hi, grand, hi. Billa wala 10 000 mon, walla hette nafiɗi non. Jon, jon. Yaltini ɗiɗo mon. Yaltini, men ala habbaade goy, kono ayo, a buusata ɗo men hetta. No habbe, no mi géré no, est-ce que on faami ka? Yaltini mbuɗi. Ay, da suuɗi men ɗeɗo balɗe fof, iɗa nanngude ɗum. Min iwata ɗo hannde, min hetta mbuɗa men. An ko watton ni? 10 000 mon habbe la, mi ardo jon, jon. Mi yondituma. Waɗi yo mbuɗi men yaha. A anditi. Eh, onon ɗa ɗum ana panika. Ƴewnu mbuɗi men yaha. Addu mbuɗi men. On jaaraama, on jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Ko honɗum wondi on yew? Kumpeti no wujji men 10 000 na hannde. O ko menen wonduno suudu. O wujji men mbuuɗi, o dogi, o yalti. Ah, bon? Mbi ɗum timmini lewru, men ronku mo yiide. Men ɗaɓɓiti ma, men ronki. Hannde noon ɗo, alaa waawɗo men senndude ɗo, sina mbuuɗi amen. Men hetti. D'accord, a waccite, accite, waccite. O yoɓay ɗi? Hi, mi yoɓay, mi yoɓay, accite. Accite. Ah, ya, o seeɗa. Min ɗon ko jeeɗu. Ko paykun bandi. 10 000, ko 10 000 o wujji. O 10 000 ne? Ma ɗum ɗo. Ko ɗum. Aw, on jaaraama. Ok, on jaaraama. No peti, Allah wallima. Ila duwa weltanaade ɓe. Seke. Ran fiyalla, fiyalla. No, on jaaraama. Walɗon lan kon ɗo. Wallahi billahi, on goɗɗi mo. Hari ɓe falla warde, wallahi. Siki andi min nenan, nenan ko min tumar ɓiɗɗo quoi. Est-ce que on faami ka? Eh, eh. Eɓe duwanoma hay iwde. A yejjiti ko wannoma men kon. Anditi men taw. Yiite ɓe ukkayno e ma. Si ɓe fii ɗum noon, si ɓe fii ɗum noon, faami. Mais sela fii ɗum ɗon. A yejjiti. Ko ɓee ɗo waɗu ma kon. Ko sama kala ɓe waɗu ma kon. Minen ko mi watta ma kon ɗo jooni ɓuri ɗum annaade. Ɓuri ɗum annaade. Jooɗi taw ka leydi, jooɗi taw. Mbeɗa yewtude ɗa ɗum annaade. A yejjiti. Jooni yaafane lan. Mi yaafano ma on. Yaafane lan fii Allah. Mi dewaaki ma ɗum ko ɗayre nden. Andi min kon payko. A ɗayre? A ɗayre? A reedinima tan o? Ha? Ɗayɗo no reedina? Ka sikkude men annda ɗum. Ne koy. Ɗayɗo no reedina? Immi, immo. Yaafane lan fii Allah. Immi. Fii Allah yaafane lan. Eh, ay mo wowla ɗon a sikka aade nguluɗo. Neɗɗo. A accano lan men fii yo. Accu ɗon. Yurmeende tun men accirma. Kono watta ngila ɗaɓɓa golle. Sa ɗaɓɓaali golle ara hersi. Jooɗagol e jokkugol yummiraaji. Oro. Seke, min ɗi 10 000 mi yoɓan ɗi koy. Ko nano kay ɗum faami ki no moƴƴi ɗo. Ko on wowlande ɗum. Ne. Ɗo wernete. A ɗon sa. A yawno addoy, a wonno fii ɗumaaji ɗin. Eh, o yawno addoy ɗi jooni. Ne, patron on inno de wo jonnurayno goɗɗo addora. Mi annda no ɓayno ɓeyno non hannde ɓe voyage ay. Mi annda no. Assalamu alaikum. Eh, patron. Eh, wona e nder ga. Wona. E ɓay non ay, aɓe mi addunaali on julle. On jaaraama. Na laa toon. Omar Sude. A dadani ɓe jullere nden. No, eh, arga. Mi ala e, mi ala jooɗaade. Ɗo ɗo tun hiwragol on juste quoi. Eyi. Awa. Eh, présente on madame on quoi. Eh, ko madame on ni? Eh, madame, on jaaraama. Madame no marsude. Ɗon e jam. Eh. Kono ɗon occupé golle ɗe moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa non. Awa, ko innde nden ko honno? Min ko Kajjatu. Kajjatu ne? Ay. Ɓee ɗo nanda e ɓeya. Ah. Na gooto fes. Na gooto. Eh, alhamdulillah. Eh. Ah, ɗon, fawndede client o seeɗa. Moƴƴa non, moƴƴa non. Problème alaa. Oɗo hanki mi o petit ngo hanki. Yo jonnu, o, bitiki to. Mi haalanno mo yo addu jonnu petit makko. O adda ga bidonji ɗiɗi quoi. Ah. O addi ɗi. O woye bidon alaari ɗo. Ah, ok, lande après o addoye ɗi quoi. Ah, waaw, mi arno ɗo e présente ngol oɗo. O waɗi ko passeport makko on heddi yaltaali. Ti ko am faala yadde makko parce que on ko feƴƴi ko nga. Eh, miɗen anndi ɗum. Miɗen anndi. Oɗo mi alaa mo accude ga quoi. Eh, ɗum ɗo, oɗo on duwaaka accude mo ga. Voilà. Ko debbo fawni. Pour toujours. Ɓay téléphone ji ɗi no woodi. En ɓeyda yewde quoi. Awa, patron. Sa faami. Awa. Wakkila, voilà. Awa, on waɗa e doy nani. Ok, ala problème. Awa, patron, on waɗa e doy. Awa, awa. Madame, on jaaraama nani. Madame, on jogitoto patron on moƴƴa dey nani. Jogitee mo dey. Debbo ko jogito moodi muuɗum. Wallahi. Ɗum to yo enen. A ƴetti noon ɓiraaji ɗin. Iya, ɓiraaji ɗin to. Kadi. Ɗum fof ko famude. Fiyo ɗum. Salamu aleykum. Waleykum salam. Ko mon ɗo? Alpha. Alpha. Ene. Alpha ko anni? Ene mi. Kono mi woni yiide ɗo. Alpha. Yeyi waɗi ɗo, yeyi waɗi ɗo. Fende, fende. Alhamdulillahi. Ene. Wayrindiri. En wayrindiray kan. En wayrindiray. Minen jooni ko minen woni gérde o boutique ɗo. Min e Donso. Hey, Donso. Gila honde tuma. Yoy, yaka. Alhamdulillah, ko ɗum heewi. Wa ya taƴaaki Allah ko noon. Ya faamu tun. Donso. Hino ko mi faala ko, alhamdulillah, ko no mi tawi ɗo. Ko yo mi faala yo ñawla sardiiɗo, mi tari ko. Ɓayna mi fenu. Mi seppi haa koyɗe. Hey! Ɗo nganndi ko ɗo ko ɗon ɗon. Doole! Annditi ɓe. Doole. Ko anni? Doole, annditi ɓe. Ko anni? Doole. Na. Ko anni? Kono min noon mi anndaa si mi waynoto. Ko ɗon golle maa ɗo? Ya on wayino ni, hey, conci labaaɗi. Doole. Miɗa annditude ko mi nodduno ma, mi wi'u ma. Doole, ko golle maa ɗen ni. Ya wallito ɓe. Hiɗa maniti ɗum. Ko patron o inni mi addu ɗi bidonji ɗo. Allah na tagaɗo nan. Ko ɗum mi haɗama, min mi yehi. Ah, ko menen woni patron. Ara mi yehi. Ko menen woni yo, muññane lam, fi Allah mon nani, fi Allah mon, fi Allah mon. Kala ko mi waɗi on. Kala ko mi waɗi on. Yaafee men. Imme, imme, imme. Yaafee men. Ko Allah sendata, imme, janngo sa. Kala ko mi waɗi on, yaafee men. Imme, imme, immo. Doole. Immo. Kala ko mi waɗi on, imme, imme. Yaafee men. Imme, Allah sendata en, janngo sendata en. Menen kadi ko men heɓi o ko fii meɗen, en fof meɗen. Pellet. Menen men añanta on ɗo goɗɗum. Pellet. Men ɗumananta ko on hay fof. Pellet. Nani? Mi hersi on. Ɗo ko ka moɗon. Mi hersi on. Taw ma. Ndaari non jooni. Nani? On jaaraama, on jaaraama. Kono min mi yarday mi yiide jiɗo an on. Donso. Naam. Ara yejjitaani. Ɓay ɗo ɗa anndi miɗo bakaade fii yawgol ngol, visa on fof moƴƴinaama. Ko mi woni yahande ngal ƴettanoygol e marchandise ji ɗi. Ƴettu galle maaɗa, jogitoɗaa piiji ɗin fof no haldirɗen noon ka suudu, a nani? Awa. Eyno ɗon kadi doole. Kanko kadi wattana yila e makko, a faami? Awa. Ɓay na anndi gila fulawa ko enen ɗuman. Ara noon a yejjita Allah nde. Yejjite? Awa. Awa. Yejjitataama toon so. Awa. Anndi ko enen gila ka fulawa ka. Ko enen kadi haa leyɗe porto. Awa. Si Allah jaɓi. Mboɗo wernete. Ino 9 heures yoni no haa jooni on o ara. Komo kay o lannoto ɗum? Kolom. Allo? Allo, Donso? Kolom. Yo, hiɗa nande hito an? La nande hito make. Donso, mi hewti ga. Ye, ga no laba, Donso. Ton non no ɓuuɓi no laba. Ino laba moƴƴa non. Ye, Donso. A gayni darnude suudu ndun? Eyi, mi darni suudu ndun lanni. Eyo, a yiididuno kadi e doole? Ta hulu, ga on fof mi seeray. Eyo, a walli doole o heɓi golle? Doole e Alpha, no ɗum no ɓe, mo be maɓɓe mi jonni boutique ɓe zeeru. Awa Donso, Donso he kan, sa yii ɗo nokku goo no woodi ga, e ɗum a woy koye honno jankoy koye coofay kadi. Jankoy koye coofay toon. Ɗo no laba ko ɓe wiyata ɗo Paris. Ɗo no laba moƴƴa non. Hii, kono no ɓuuɓi moƴƴa non, Donso. No ɓuuɓi ne? He, min naange no yalti ɗo no soƴammi. He kan Donso, jooni mi accitiima taw. Awa, awa, awa. Yawde hannde jinndugol, miɗo yawde fii yawgol ɗaɓɓitoygol marchandise ji ɗi. Ko woni o kadi mi nodditete nani Donso. Awa, a Donso, mi wulɗaama ma Donso. Jaaraama nani. Mi noddoy ma kiikiiɗe si Allah jaɓi. No woodi kay ko yewten. Awa. Awa Donso. Oh. No laaɓa. Non, aduna on anndanta ko. Hannde si goɗɗo inno men hewteno ɗo. Min neno mo ko ɗum wata wonde. Kono ɓay ko Allah jogii. Non, quand même, yo Allah moƴƴin. Doole. Fiston. Jooni na fiston. Ko jooni, ko honno kadi inneteɗa? An depuis seeɗen ka golle men to. Jooni miɗen jokki aduna o.